Mansour Hall. Yiiro Yaaro. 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 Précédemment. Mais au fait an neɗɗo sa ɗum totti rendez-vous mais awa arat sabu ñanma mi fadima ha tampu men mi yiyanima kono Moussa mi walla natti kam Moussa sabu ne mi yiyima baba gueɗel gotel hulɓinimi hen ñande foof nana laana yiwi walla laana majji walla sukaɓe yanoɓe laaɗe ɓe gartide kaaɗe o wondi koye probléme rein. Holdum rein? Si, probléme rein o wondi. Mami, artir hakkille ma te ganda kala ko Allah waɗi ina wawi ɗum ittude. Rugi ma artu ha ɗo e juuɗe men so Allah jaɓi. Allah no wawi ko ɓuri ɗum. fof mi ɗanno Ɗannade to paɗa mi yaha Mauritanie mi liggoyo mara faɗora e galle o hakkunde mi baba illiye tan ko Iran mara laaɓa noon o weltaki e yam illiye tan no jibinani kam Yiiro Yaaro Yiiro Yaaro alors Tengile Eyi Ram, mbaɗɗaade selli jam tan.
jam tan no tengel ko gonda e dow mum kila nden ha joni mi nananima an mo jeewi numéro téléphone am o koko bonno e gila nden mi alate ko téléphone baba sax no dirtumani ok moƴƴi tengel aɗa selli kam jam tan kay mboɗo selli maɗa ñaama de aɗa yara mboɗo ñaama mboɗo yara an deƴmi haqqille ma mi wima kala to mbami wonde mboɗo me jaam mboɗo me cellal gila min jii ha joni hakkilam fof nana e ma min ñamani mi yarani hay ɗoyno lam yonani e dara musani min an ko mbinamami ko holko tonɗa hen minoma kala to nene wawi wonde ya wondemo ko way hata dara musmo deñi haqqille ma yiyam andu kala min kala to mbami wonde mboɗo me jaam mboɗo me kisal gila nden ha joni hakkilam fof nana e ma mi ñamani mi yarani ɗoygolam sah yonani ko portable am mayde police soƴƴuma iyan o sa ñama yarani ko haala ma ñamde yedde ko portable han bonde yagal comgal kan saysagal joni hankadi a ñamana yarani mayde bonde morluma he sa ñamana yarani ko portable am mbadde sa ñamana yarani wudditɗo portable ngal ɗo mayde bonde a ñaw sa ñamana yarani koye portable ñamdirtaɗo yaro saysagal ma comgal mo jakoɗa ko moƴƴi fof taw ko on ɓuuri bonde on kam ko ɗiggulal ngol cekki morluma on wadde kam mi ñamani mi yarani portable am mi ñamani mi yarani so ñamani yarani koye portable am wadde mi ñamani mi yarani cekki morlam omo aɗa jokki tan joni jiɗɗa ko jokkidden a jokkittam sa ñama ma ñoƴƴuma on ñama yarani aɗa jokki tan ñaw ni tay mbaɗa waade ni wallahi nagge muynata ha ñalel sora ko nagge muyni kay ko nagge ñaami ko ɗum ñala muynata mayde bonde murluma mi ñamani mi yarani sa ñamani yarani ko portable am mbaddata mi ñamani mi yarani mayde soƴƴuma mais o boy ko caga boy min jowar haji min jowar haydara min nande mais raw arja aja ando ko mataro boy ko caga ko pata yo ya woni utti hore an ko jata hanni joni garam yi hande yow komi dañoɗo probléme heewe hooram nde garmi ɗo tan mara jooɗi mara ɗumi kono wallahi mi yahande vraiment grand a jarama ay ɓeɗo hande koɓe jinno kam wadde ko ɓe jogorno bonnude adunam vraiment a jarama grand mi suusa komi debbo mara famɗi doole mi suusa yaade mara fotte maɓe merci beaucoup a jarama ardo grand
Holo mbiyete-ɗa? Min ko Khadija mbiyetemi. Gana? Merci a jarama de. An jiiɗomo fof ma andu an ka ittol ɗo debbo gueɗal. Par ce que hande a hakkite kam to tawɗa kam ɗo hande. Ƴew. Vraiment a jarama. Gala amen nana. Ayi. Vraiment merci. A jarama no fewi. Han to tawɗa kam ɗo. Sino ko sagam wonno non tota kam numéro téléphone ma. Parce que arandi rek. Aduna jaggi kam e pression tay téléphone am san no jaltani comme jujuɗo après ɗum. Subu Allah mbaɗ ñaagi ma ƴetta numéro téléphone. So mi yiɗi yiidema holto tawan mami? ɗo e balɗe ɗiɗi sa ari to tawno mami to ma tawam tan. Kalaju wali baba baba malibi kalaju wali kalaju wali. Assalamualaikum. Baik. Tuh. Bismillah ma an goppuɗomo fo aɗa tampinamo aɗa adda mo haa ɗo. Non, il faut madame aɗan kanke rugi kam. Rugi ɗi no rugi waɗi ko mawɗum ko neɗɗo dañi fof yo yetto Allah. wallahi rugi ndeysan wallahi ko noon cukalel moƴƴen neyi gueɗe e woodi kay yalla ummin moye dow jam. Amin amin. Min ñande fof kay omo wiya mami yimmum joom ko moƴƴo. wallahi gora nde horsini kam mbimi ko noon ɓesɗo fof horsintu ɓesɗo hon. wallahi gora ndeysan kankone ko suka neyiɗo wala dille wala bonnedagal so Allah kadi komin musidɓe so wallahi ko noon kankone ko dañi kone muusi gora yalla hokku jam ne jogui yalla ummin moye dow jam. Amin amin amin. sago ɓesɗo tan ko dewnude ganduɗa kadi ko jibinde kono ko naftorto ko hay goto anda Allah waɗanen jaam jooma waɗanen jaam yen kayena yaare. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ayo docteur Madame Ba. ça va Ça va bismillah. jawanema Jam nagay. ino maladuji Mawɗo alhamdulillah. alhamdulillah Andi no ɓandu ɗum mbaɗum joni ko mawɗum. machallah. Donc ɗum sa pari nder sosma bil. D'accord inchallah. Inchallah. Alors, final jam. Mais au fait, hanki mi yiɗi no jewten. Mais ana tek nufuma do dow leso he tan ɗaniɗa. Tawi ko ɗon kadnoɗa hay ko jam mais aɗa hara. Hen tagi moi j'ai pas bien dormi. Non ɗo eɗem jakkuɗi. Ko fajiri he ɗanimi seeɗa. Tu sais, aɗa andi min gonɗomi ko Europe.
nomi ko Europe, je vivais en France. Ko ɗon gandondirmi la Valérine Maria, la belle Maria. Min gondi ko presque 6 mois 7e o min nattodiri de trop après dewgal naati hakkunde men. Dewgal naati hakkunde amen noon min jeeyi hamin hen mbaɗi duuɓi haqqe duuɓi ɗiɗi jaggi tati après min dañi hen suko cuɓe dewel guinnirmi guer nenam maman la vie continue ndekete kam ina joguino waaji goto mbo wondatno gila eɓe gondi sukaɓe gila primaire noon ha lycée ndekete waaji o arti e nder France jiimi Maria quelques changements ɗimi feera andu dal bon jomɓe kosɗe mum miɗa tefa ha finalement gandumi nde ko heɓe gondi joni garmi jippimi 18 heures tawmi ɗum ino defa hirande mbimi ɗum noon rek mais ñanma ala kas keddiɗo ɗon ala ko fusata tan ko fusani fof fusi mbimi ɗum affaire o noon mo yahat tribunal ndekete simmi tinnomi natata hen nde jahmi tribunal pertumi fof bon de ceergal waɗi jahmi banque am ndekete tout est piraté kala ɗo nappimi ɗo potnomi teddu rek ndeke fof soki 3 mois après tuma koɓe gari ɓe tottunoɓe mi appartement o damimi haalis mi ala haalis kolluɓe produit heɓe kam ɓe ngala ɓerɗe heɓe kam droit tan mi jaltini boowal mbati miɗa wala boowal ni hunde yaari. Docteur ça va? Ça va alhamdulillah. Selde? Machallah. Teraba. No bandu mbar jon ko mawdu? Oui, bandu ko mawdu machallah. Alhamdulillah. An passion mo ko jiiduɗa e mum? Kanko haydara min jiiɗa. Comment ça? Ko sehil ɓiyam tan. Nde ko hunde hawni. Haydara min jiiɗa ko sehil ɓiyam tan min nene nangir mum tan comme no ɓiyam ni. Nde nanmi o addama ɗo sellani mi mi salminam. Pasmi sa rutimi ganda a wi kam a jiiɗani mo ko haydara woni ko sehil ɓiye. Suhu debbo de wondi koye pollam ren. Ɓittu? Pollam ren wondi. Massa. Te ko ɓuri hen hawde mi rema e rema ko e mbaɗi compétit. Si te ala fof tomin mbaɗani lahngal ƴowde recherche kono min ɗum kiɗañi c'est vrai donc on komi jiɗɗo ñagadam so tawi ene wawi wonde mbaɗamo soɓe docteur a haali haala mawko de sauve une vie gurdam innama aade tan gonnoɗo e mayde balla ɗum wala ko jarani de sinno ko sagam kadi hay goto ñawata e dow leydi kono noon ñaw ko Allah jogi woni hen saɗɗam tan komi wona karɗo cellal an aɗa andi te cukalel ngel ala ko jarananimi sabu dardan mom kono dardan ɓiyam woni vraiment mi yiiɗa yiide omo leli on waɗa souffrir maladie mo ganduɗa min mbiɗa wawi ɗum safrude kono min mi sellani ɗum tan woni probléme. D'accord. Oɗo décision mi forçatama hen ko an ƴettanto ɗum hoore ma kadi mi nani haala ma mamin continue wadde recherche ji hamin mbawa dañinde ɗum hen. Yo Allah newon Allah kam ko jogui ko gasata en kolli Allah yo Allah newon
vraiment min du woni momo yalla ummin mo kanko e ñawɓe no ɓandu en mbawa muɗum woy ɓandu ko mawɗo machallah sabro machallah amin après finalement gartu du Sénégal j'ai fait une très grosse erreur parce que de gonɗunomi suka debbo o mais famille am kon ɓe kollunoɓe caggal ala ko permi o waɗan hay siko mesnal walla gaaro yonni feera sortoɗuɓe walla min ndendaɓe ça c'est une erreur mais koko tigui ko hen c'est là-bas le problème ko ɓurmi ko hen muus ɓurmi ko hen muus ɓe mbi min wari babam mais hono mbardumi babam mais comment oh ma famille ma pauvre famille bon j'ai posé la question hono mbardumi babam ɓe mbi mette mbari ɗum mette ɗe ko hoɗo ɗe gimmi ɓe mbi ko min waɗi ɗum ɗe causé mette ɗe ɗe metta am heɗe jahi ha ɗe mbari ɗum j'étais tout dit mi haalanimo fof ko gurmi ko mais an mi anda ama dara c'est le minimum miɗa foti andoma le minimum mande hay siko seeɗa hay ma kam haalan aɗo ndewɗa neɗɗo wona to tolni fof haala hoore mum mais mande an kam ɗo ɗo ndewɗa ɗum moƴƴani aɗa andi ko bonnuma ko bonnimi min aɗa heewi haala he ceruji ɓi adama inne ande juuɗe ko pour nangude noppi ko pour heɗade guite ko pour rarde hinere ko pour fofde hunuko ko pour ñamde wadde ɗemgal ko pour haalde ko jiɗɗa mi taƴa ngal allah muk